kosgal yafo ɓiɗɗo pullo woto fiyam goɓɓol woni sa yi ñamde tan anda ko mbatta joni ar ñam gandano ñamruɗa noon saabu ndiɗo bottaji jeeyi ɗum ko Ibrahima Kane e Ceerno Kaali Kane ñamde koye hay goto jeeya ala ko kamɓe defana mbiya hay goto jeeya saabu e uddital juma goto ngal ɓe jaɓani wottade ɓe mbi ko defa ko waɗani ñam ɗum noon wadde mi jaɓi kudduji ɗiɗi tan nde dokkumami ɗum tan moƴƴi mi jaɓi habru ha gasna ndaw ko yiɗi ñamde hay Ceerno Oumar Kane kay ko an wi gadden sadak bisimilla min kay min fiɗi yiɗema bisimilla ullu ha kumpita mi fuɗoro leydi Mauritanie to puɗɗiriɗa foof ne moƴƴi caggal no diwan Sehil Babi heewi ndiyam e ndungu ngu eyyo horejo leydi Mauritanie Mouhamadou Cheikh Ghazouani ina tawe hande e falde Sehil Babi hande o yeeyi ko haalade sara kullere jillu makko ngu ko ngam yewtide e ɓesgu Sehil Babi naaɓe ngam ɗaɓɓude peeje peccorde no wuro ngo hotiri e kotki moƴƴi ngaari ɗum ndene hani tawde ndungu fof koɓe tampuɓe koɗo ndungu hikka ngu noon alamo woppite koko larbi tan hikka kam mawɓe ɓe pofti e gadde sadak e ñagade ndiyam Allah jippini ndiyam ha barkini jokku jeen Siraji Saydou wino ndiyam heewa ɓuuri manque ha joni koye Mauritanie ha joni ko amin kadi jokkodira leydi Mauritanie leydi Espagne ngam haɓanare ko fati e clandestin ey ambassade Espagne gonnoɗo Nouakchott hollitide koɓe mbi Espagne naɓe ndiwni laana mumen ngam rende keeri mumen e heɓanare ko fati immigration clandestin ɗum ko caggal jokkodiral mabɓe leydi Mauritanie ɓe ƴeewi e nduɗo lewru hattende ndeɗo yontere ko maayi ko wi ko soko doj caggal kamɓe Espagne ɓe kolliti guenale mabɓe ɓeɓe gubanno ɓen waɗoɓe clandestin keewi joni noon hankadi ko haɓanade tan e daranade ɗum peeje peccorde joni kam ko laana ndiwowa mbatka longorde mumen laana ka wiyete ko C235 laana ka noon longoto tan ko ɗeɗon laaɗe bine Samba Lakara waɗoɓe clandestin bawɗo foof haaɗa e leydi mum bawɗo foof haaɗa e wuuro mum barsa tan walla barzak ko gonga yaadu yonti jonde ko ayiba kono kadi mayde ko basal ngaari ɗon nde haali gonga mi meeɗa haalde ko wona gonga jakku ha joni koye leydi Mauritanie société o guirɗo leydi Mauritanie kollitide kala jiɗɗo ogde kange woni asoɓe kange ɓe eɗen gandi e saaha ɓennuɗo o wol diwan gasetenoɗo kange laamu Mauritanie dartini ɗum ɗon caggal nde jibinno firinaji kewɗi e oɗo saaha noon leydi Mauritanie holliti kala jiɗɗo ogde kange yo jokkodir e mabɓe société o noon joɗirde mum koni ko Nouakchott Zouairat kam e Chami kala jiɗɗo asde kange o yo yaato guiseji mabɓe to jokkodira e mumen ko heddi ko laamu ngu ma toppito nden ka oɗon diwan to asete kange ɗo kadi ma dadiɓe tarto ɗum kala naatowo ɗon ande kala jaltowo ande te ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe tan dokka yamirore nde ɗum kay ngaari aɗa moƴƴa toon yasaɗa siya kange jiɗɗa koɓe kirsami toon ɓe mbaɗami miswi ala wadde hayto leñol ngol ne sohluma ha ɓooya jen mi wiite leydi Sénégal rang moddi kam gayi jayleji Sénégal foof garti koye cokki mawki hakkude ngaari e nagge ha ɗum koye safi koye ngaari e nagge cokki ngaari ndi ne wiya ko min fi ba nagge nge ne wiya min damti ba e wiide jayde enquête cokki ɗi nguli hakkude yontaɓe ɗiɗo holɓen Idrissa Seck e Aminata Touré gaddiraɗo Mimi e wiide jayde nde ina uura wonde haare ngaari wi jayde nde jam ɓuuri hammadi saabu gila 2013 hitan ujunnaji ɗe sappo e tati Mimi Touré kala jofinoɗo Macky o jaabima ɗum kono jayde nde wi Idrissa Seck hepti mbaw ko tami ɗum e juuɗe mum ko ɗon jayde li quotidien wi kañumne wolko jogui seeɗa e haalande nde na addo hen miijo mum bisimilla jayde nde tengtini Idrissa Seck yeddi Mimi Touré e hufgo mum ngo hufno woni sese ko ɗon jaydeji ɗi foof garti hen wi ɗum ɗo foof wonata tan koye raddo holgo raddo ngay raddo jawle walla raddo tenki ɗon ɗo ɓaɗino Idrissa Seck holliti ala foof ko andi hen saabu hay hunde ala ko heeɓe ummorade e ko feeti e koppareje walla ni kaɓirɗe ko ummi e passation de service woni tottirgol dosɗe golle taw ko gueɗel labtude ko ɗon Sud Quotidien wi ko leeli fodani jaam kañum ne holliti ko natugol lundiɓe ko wayno Idrissa Seck e Ousmane Sarr e laamu Macky Sall e sittinde Oumar Sarr woni baɗaɗo jagorgal kalfinalgal ko faati e kuuje ko ɗon jeyre Sud Quotidien holliti ay ɗum ɗo ko jiiɗa ko ha ina meti ɓen wonduɓe e Macky Sall caggal nde ɓe mbi hitani ujunnaji sappo e jeenayyi ɓe mbaɗi hunde foof ngam folde lundiyankoɓe ɓe kono kadi wonaniɓe bettere ɗon ɗo lundiyankoɓe mbaɗa e gouvernement Macky o ko ɗon l'observateur wiite haala ka cara wi Macky Sall de oɗo olƴo foof Macky noddi batu keñara ngam tigui ñifde oɗo fitina e artirde hakkillaji ɓen wonɓe landa APR e fammindeɓe ɗiɗo wayloji kesi baɗaji hay darade ala ko woni hen mataw won koɓe pamani tan batu ngu jogori wadde ko galle lamorgo ngam famminde ɓen ɓernuɓe ko ɗon jani wal fajiri wiite haala ka puncang wi oɗon gandi idi ko jaggal mawgal de kono kadi ma wonan wonɓe dawrugol leydi Sénégal windande jangde hande eyyo wonanaɓe leçon de ɗum ko caggal Idrissa Seck wawi natude e laamu Macky Sall caggal Idrissa Seck ene jeeya e ɓurnoɓe lundade laamu Macky Sall e wiide jeyde nde an hay sinno Idrissa Seck ñamti konngol mum o jamfima ɓen wondunoɓe makko kono kadi won heddiɓe kadi mbi ala koye mbi idi ko ngaari mbawdi dawrugol naata ɗo yalta ga nattoya to kono kadi heddiɓe ɓe mbi woto pele idi koye idi ko kebinɗo ñamale fala buddo o raddoya no yobri ɗen ñamale saabu banqueji ɗi koko tampinimo o yeehi ni hawɗeɓi yeyde galle makko Allah e ñamale ko ɗon jeyde nde wi mo ronki yimmo mum e
tanum ngari jeew mi soynima makki ene jali wadde mi faati mali ko dillere mawde wannoto nokku sufara ngam hollude ɓesgu ngu mettere mumen e ɓeeɗo fulɓe ɗiɗo waraɓe wonnoɓe e oto ina jaa kañumen ɗi tan jippina heddi ɓe goppa ɓen mbara e ɗeɗo caɗele badɗe yoga e mabɓe tuumi ala waɗɓe ɗiɗo boneji so wona toon soji ko ɗon toon soji bindi kañumen e kayru mumen jaltini mbi ɗeɗo golle kañumen mbaɗani ɗum hay sinno wol yiɗɓe tumde e bonnude guuri mumen wona kañumen mbaɗi ɗe golle kamtorine ko nder mettere rewi haɓe guddi pont wuuro ngo ɓe kadi ya garta hakkude bamako e mofti ngam hollude mettere mabɓe kamɓe ɓesgu sufara ngari ha joni ɗum ne heddi wadde mi haɗa ɗo caggal mi heydi ande anda ko kewi Ibrahima Kane ceerno ko Ali Kane booliyel nokkannomami hen ɓe dogdi ko mbiɗa ko ngari jarani bojji saabu aɗa andi kan han ɓe ndendata ko ñebbe saabu ɓe namdonoma yaade makka e hokkede falo ñebbe ko ɓuuri ɓe mbi ko falo ñebbe guila nden kala to jaljallo woni hay soko nammuyel ko ma awa hen ñebbe saabu mi haalanma ɗo e hitande yoro jaljallo goto meeɗi lokkide guire ɓiyum wine awoya taw ronki dañde ñebbe ko awi sikkanno so awi guire ɓiyum ma fut ñebbe ha min kam ko ɗon ndewmi nan me ladde ɗum man wadde yo kunori hun ha janggo so Allah jaaɓi ɗo nde ɓurmi wawde famde